تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. en gandi ɓeydi torade e barkirade sababu ne rewirde ɗum Allah e yittinde ɗum Allah heɗade goto e baruji ceerno men sel Hadji Mouhamadou Ibn Saïd radiallahu taala anhu eɗen ɓeydito to diine men e to sunna men e to tijjaniya men e to almudagal men e to alhaaliji meɗen fof. ceerno wi eɗen ganni barkinorade e ɓeyditorade sababu rewirde ɗum Allah e mawninirde ɗum Allah heɗade goto e batuji ceerno Cheikh Alhaji Mouhammad Ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu e ɓeyditorade ɗum to diine men e to tijjaniya men e to almudagal meɗen e to alhaaliji meɗen ko fof. ceerno nena fasnañu yene barkerlu ak tëbbu ngir jaamoo ko yàlla ak màggale ko yàlla déglu benn ci jotaayu ceerno Cheikh Alhaji Mouhammad Ibn Saïd radiyallahu ta'ala anhu ak itam tëbbu ak yokku ci jotaay bi ci suñu diine ak suñu tariqa Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu ta'ala anhu ak suñu taalube ak ci suñuy mbir yëpp. hunde wande noon mawnude noon e neɗɗo so tawi o fayi heɗade yo tawno haqqille makko o tawno ɓernde makko kanko fofof o tawe nde wonno neɗɗo koko tawe koko tawa e muɗum ko ɗum woni ko tawete e muɗum tinoɗen ɓeydoɗen wattude haqqillaji no moƴƴi e tawnude ɓerɗe ɗe on saaha ndeeƴen dendagal dille ndeeƴen ɓoppen dendagal dille keɗoɗen kettiɗoɗen beele eɗen naftoro. neena mbir mi nga xam ne nag noon la mel màggee ci yow sooy dëkklu lu mel noonu dangay teewal sa xol teewal tam sa xel bu boobaa ñi dalal lépp loo xam ne yëngu-yëngu la ñi dalal ko naka noonu tam ñi teewal suñu xel teewal suñu xol naka fekkoon ne nit ki la mu teewe loolu nañ ñi fekk ci moom kon nag nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax ku nekk noppi dal dëglu teewe te itam teewlu. wonɓe baru heɓene gila ɗo haa to jeere to haa to otoji to enen fof ɓeydoɗen deeƴde e deeƴude dendagal alhaaliji joom machine aji en ɓen deeƴna machine aji maɓɓe e mballa julɓe ɓe no keɗori ko keɗoto ko eno mbawiri gollirde golle mumen no jiɗiri ni. nee na naka noonu tam ña nga xam ne dañoo nekk ci biti jotaay bi ñi nekk ci marché bi wala ñi nekk ci yeneen béréb nañ ñu dimbali ñoom tam ci dal ak teey ak noppi ñi dimbali nit ñi ndax ñi mën a dëkklu mën a teewlu mën a jëriñoo li ñu fiy taataan nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ak fekkoon ne lii mooy yitte bi nga xam ne moo fi indi nit ñëpp kon nag suñu jubloo di ci loolu na ngeen nañu dimbali dalal lépp loo xam ne lu bokkul ak loolu ba yitte bi jeex nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. eɗen jaggi Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah newnanteen ɗum waye sifa ɓurɗum moƴƴude mbawen naftorade ɗum e dendagal alhaaliji meɗen. nee na ñu ngi ñaan yàlla nag subhanahu wa ta'ala yàlla nañu yàlla yombalal loolu ba mbir mi mel na nga xam ne mooy melo ak anam wa nga xam ne moo gën a baax ñu ngi ñaan yàlla yàlla nañu yàlla yombalal loolu yàlla nañu yàlla tam defal loolu ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci ngëneelam. bismillahi salli julɓe so salli sowno kadi waɗa ñaama balɗe ɓennuɗe fof
wadde ko kalatan en koye l'islam men tan kewani hen haalde laawol ngol hanki tan puɗɗinɗen ɗo haalde hunde laawol he haa joni ko laawol ngol ko kaleten maggol tan koye waytino mbaɗanen ngol suluku maggol kankol laawol cheikhna ahmada tijani mbaɗanen ngol suluku maggol hay so tawi gonga alallahi en fof laabi muɗumen suluku muɗumen mana ko tarbiya pittaari kamɓe fof ko ɗum ɓe jahata gonga kono noon cheikhna ahmada tijani ina jeeya eko tiiɗi e tarbiya laawol makko ngol kanko jaati pittaali ɗi inan ɗon jaati yidde allah e nelaɗum e yidde julɓe non ɗon jaati yidde julɓe nder ko ɗon woni haqiqa ko laawol ngol mana ina naatide jaati yidde julɓe ko ɗon woni haqiqa ko laawol ngol naatide nde wonno to faya to haaloyte to nde wonno so ngabbama to haaloyte to hujja to toɓe taari en to ko yidde allah wi e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon gontano yidde allah yidde nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam neɗɗo diwata ga tan yaha yahoya gontano ma yahango e julɓe he yiɗa julɓe ɓe giɗgol tiɗgol jaɓɓangol talo nde puɗɗa yettade wawde yaɓɓude yidde cheikhna ahmad nde puɗɗa wawde yaɓɓude yidde nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam nde puɗɗa wawde yaɓɓude yidde allah ko ɗum waɗi laawol ngol neyyaɗo lankaɗeaɗo ko neyɗano ko taɓɓade halwardi e yaltude e ladde e rewde e fornade ga yimɓe e heddinde jikruji nde wonnono ko noon tan wawata waɗede nde ɓerde nde hetto fittande ɗum hetto wawa regginede e yiɗoya ko yiɗata kala nde wonno ko noon ahlullahi en ko jaranno kono noon laawol cheikhna ahmada tijani kadu ɗum ko heen kono noon ɗum woni haqiqa tan mana ko jikru maggol laadumi e wadifa e wirdu aljuma so tawi tan a wawi wibde ɗum ɗo hankkadi heddaki so wona ndewa tan e tero maggol on tero maggol yidde julɓe e yidde cheikhna ahmada tijani yidde nelaɗo allah hani to ya allah ɗum noon ɗo wawa hidde ɗum so wona haqiqa julɗu e woppude andi julɗo e anandi julɗo sa wawi woppude andi julɗo e anandi julɗo ha gasi nde puɗɗa wawde wiide aɗa eto yidde julɗo yiɗande julɗo ɗon ɗo andi julɗo e anande julɗo ene nder fittande ma sa yiɗe yidde julɗo yiɗande ɗum ne heɓata saabu a ala ɗo mbaɗɗa ko mbaɗata ɗo a waɗi ɗon andi julɗo e anandi julɗo ɗum nder ko gotel ma pitta ɗum ɗon itta andi julɗo e anandi julɗo ha laaɓata nder fittande ma nde fuɗɗade wiide aɗa yiɗa julɓe aɗa yiɗana ɗum ɗum ɗo ko ɗo woni arawande fere suluku laawol cheikhna ahmada tijani ne wona ngol ɗo laawol koye ɗum tan maha hay so tawi neɗɗo janngani defte ɗe ina anndi gondigal yimɓe no neɗɗo yiɗi no neɗɗo waɗata ha yiɗa yimɓe yiɗa ɗum goto fof ina anndi no waɗata ha yiɗa yimɓe yiɗa ɗum sabu neɗɗo kam ina anndi ina yiɗi e hoore muɗum goto kala so ina haala mum ko moƴƴi neɗɗo kam ina anndi no yiɗi e hoore mum goto kala sona golla mum ko moƴƴi sona anniwore mum ko moƴƴi omo anndi omo yiɗi yimɓe ɓe mbayanamo ni omo yiɗi yimɓe ɓe nganniwa e makko moƴƴere kaala e makko moƴƴere ngalla e makko moƴƴere omo anndi e hoore makko kanko ko ɗum o yiɗi yimɓe ɓe mbaɗanamo so ko tawi omo anndi ɗum noon omo yiɗi yimɓe ɓe mbaɗanamo ko kankone o waɗan ɗum yimɓe ɓe yo anndina ɓe anniya moƴƴo yo haalaɓe konngol moƴƴo yo golle maɓɓe golle moƴƴe so waɗi ɗon tan ɓe mbaɗanamo noon o yiɗa ɓe ɓe jiɗam wona tan so tawi tan neɗɗo moƴƴini gotel hankadi ana darima tuuko laawol ngol ana jaatima laawol ngol noon ko ngol jaati an ka jaati laawol ngol hoore mum ko jaati an ka jaati cheikhna ahmada tijani ko jaati nde wonno laawol ngol ko jaati an ka jaati cheikhna ahmada tijani ko jaati goto kala felo yeru mum an ɗo maɗo ko ngowɗo felo woni a wonde felo ngo aɗa waɗ kam ngo kalmi ɗo ngo sujumi ɗo ngo kam dawa e ma an e hoore ma ɗum ko felo ma wa amma felo jaati laawol cheikhna ahmada tijani ngon felo net ko tawde aɗa anndi
لازم ومد أرضنا تتبقى كمي من قولي ما لا ولا ونبت تولك أتلي أول جالا والكاسالي كما قول تولي دوتك كمي قوم باولا واجب ada mati lagi nih, ada yang lazim mana sebagai titik, ada yang wajib, salah sebagai titik, salah yang bodoh, ada kali yang beragama, ini tadi ada yang ini, itu cina pembahasan yang kau ada wajib lagi nih, ini putih wajib aja, ini putih mati aja, ada topik yang bodoh, ada elawal ya, hasil sekali nak ada yang gani, ada tu, faham tak? Mana hiruk, mana lazim. Aisyah jangan lazim adalah ada apa ma kuliah astagfirullah adalah ada apa ma salat ala nabi adalah ada apa ma la ilaha illallah kalau ini tadi ya anu kuliah di terdengar kalau kanan lagu topik Aisyah jangan apa ma kata deh kelas topik ada ini ada hadir jangan dia ambil mana itu kalau seorang muslim ini membaca atau lazim ada depan oh ما نقوم إلى والله وهذا أما فأسحنا من التجان والكفر إني وننال الله صلى الله عليه وسلم إن الله يكفر ما كان بيده ثم كفر ملاول والأرض والألاول وننال الله صلى الله عليه وسلم وننال الله صلى الله عليه وسلم وكان من الشارع دلاغا سيفوفو koy jati nelaɗo Allah woni sallallahu alayhi wa sallam ha gasi nde wonno kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam jaati makko o dendagal sariya ina hen kanko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam leñol makko ngol omo yiɗi dandude ngol ko kanko woni waɗi wirdu mana cheikhana Ahmad Tijani o kanko waɗi wirdu ndu noon nde o waɗa ɗum ndu o waɗi ɗum koye hoore makko ɗum waɗi ko ma neɗɗo wasa famde kono ala fof e sariya ko nduɗo wirdu cheikhana Ahmad Tijani jotata ma neɗɗo wasa famde kono ala fof emo awnata to gollodiral ko wirdu ndu mana jotata ma neɗɗo wasa famde ala koye haaliji aduna e haaliji lahara ɗeɗo gese e ɗiɗo gila buuji e ɗeɗo dawle e ɗeɗo gollodiral ayen gueɗel gotel ala sowona noon to nder wirdu ɗo famde wirdu ɗo hakika ina paami dendagal ka Allah mana dendagal ko wona sariya fof ko wirdu ndu laadori nde wonno wirdu ndu koye nelaɗo Allah ummi fofomi koye nder nelaɗo Allah woni nelaɗo Allah ina anndi ɗumne nder wirdu he fofof faamata ko e nder pendi wirdu ndu ina faamo e nder haɗiye wirdu ndu so tawi en faamata ko woni nder to kañum hayso en faamata ko nder toon ke goɗe koɗe dow ko yewnotoen mana almuɓe kam so tawi woni ɗum dendagal haajuji ndina guuji e dendagal heɗinaji mumen e dendagal alaaji mumen ina waawi kinaya ma walla ma ina waawi istiara wiyede albakila tawi jooɗede ɗin haajuji ala ni fo mecce ka ɓe awa yitude ina ɗo mana ina jooɓa hen ala mecce ɓe mbawatake rewnede ɗo garne e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ala fof wona jangde wona mecce wona hunde fof ina wawi rewdede bakila stay يمسوني الفرح ما يأتي لكل متعرض من البول والأغاني من البول والأغاني يقول بوكس لا يقول لا يقول ولا يقول سنة لا يقول سنة ولا جنب ولا جنب ولا سنة من البول والأغاني نكتب ما أنا إذا كنت أقول لك كنا ما أنا جلنا قال يدخل إلى بين إلى هذه هذه قط كذاك أيوة إذا كنت قويني صلاة الفاتح الفاتح ما أقول فاتح ما أقول كسرة أيوة woni ko milno wonde ko wona min iwasede woni ko woni so wona ko wasano holko wasa ko wona ɗum woɗirama sababu nde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam manan ɗo wirdu so tawi neɗɗo heeɓi ɗum ya andu mecceji ɗi fof a heeɓi ya andu jangeji ɗi fof a heeɓi ya andu dendagal aduna a heeɓi dendagal lahara a heeɓi hay hunde feñani nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam faade zahiru wujudi hay batte wona ko annabaɓe ƴetti wona ko malaikaɓe ƴetti wona ko goɗɗo ƴetti so wona ina e nelaɗo Allah woni nelaɗo Allah ko sallllahu alayhi wa sallam ko tubbude nelaɗo Allah fay ko Allah ɗum en ganda ɗum ko tubbude nelaɗo Allah fay tagojele wiide sohnama tirena e gambiɗa tani ko teɗo waɗani Allah hayni ko woni hakkude makko e Allah ina woodi ko waɗi hen lawol ina yetto e cheikhna Ahmad Tijani hayni ko yewani hakkude makko e
kanko e muɗum gandidino ɗum woodi kono ɗum no woodi mbaɗɗo laawol neɗɗo so tawi nangi ɗum anan ala ko keddoriɗa e ɗaɓɓade aduna e ɗaɓɓade lahara ala ɓurɗum didde e keɓɗo laawol tijaniya ina wiya kañum woni koye latoyde wilaya ala ɓurɗo on didde keɓɗo yahete so tawi nawma andi ko yeyete ma o wi ko tijani en kagal tan o laata ko wona ñakkude wonde tijani en to on tan dartanade goɗɗo neɗɗo so tawi mana dañi wonde tijani enke wonta dartade goɗɗo so tawi wona muddiɗo wona mo anda so tawi neɗɗo e wi wonde tijani enke wonta dartade goɗɗo so tawi wona mo anda ko dartete sabu aɗa haali muddiɗo maɗa darta haali bomo dartan tanane nder cheikh mahamad tijani gonɗo lawol noon bangol dani gonɗo lawol bangol dani dartan cheikhna ahmada tijani ko adina nangata lawol tijani tawi ɓerɗe makko daɗi waɗiyaɗo fof tawi towi e dendagal waɗiyaɗo cheikh tijani ko adina nangata lawol cheikhna ahmada tijani andi o nelaɗo allah ne yimo ko adina o rokkata mo lawol goɗɗo nelaɗo allah ne yi cheikh tijani ko adina rokkata ɗum lawol goɗɗo on saaga ko adina lawol ngol ɗumata jungo makko tawi ko tundu goto mana sowona heɗo tawi makko ene dow dani mum hay so tawi eɓe mbuuri kamɓe jeeyi mana urbani en kagal e wayire gandal maɓɓe kono ɓerɗe makko tawi daɗi ɓerɗe maɓɓe ɓe tinani eɓe ɗon gonde maɓɓe koye ceerno maɓɓe koɓe ceerno makko kamɓe goni seerenɓe koɓe ceerno makko eɓe dokkamo koɓe dokkatamo ko eɓe mbaɗanamo koɓe mbaɗatamo koɓe kono ndewno ɓerde kon hay goto jeeya ɗum ceerno ɓerde mum yaade almuɗo ɓerde mum yaade tawi ɓerde makko yawtiɗo ɓe jatoɗo ɓe tinani tawi kamɓe fof ko kanko daɗi ɓe kono noon kanko e ɗum fof o yii omo andi kanko on hoore makko yamirore makko so rokkama yamirore o won ceerno waɗi yamirore nden yamirore koye sifa makko e wonata sifa makko o yonanimo makama mona wawi gaynande ndeɗo tagore oɗo saaha timmal makko ngal yonananimo koyena wawi nehiyede yimɓeɓe omo andi yimɓeɓe jawtiji woni ɗo nehete noon battande jamanu ari no yimɓeɓe mbayni no tagode ɗe mbayni makama mo woni o e timmude o yonananimo komo wawani yimɓeɓe so tawne gonelaɗo allah yamirore wonde yo rokkumo ceernagal o wona ceerno o ɗacci yamirore kono nelaɗo allah andi on tan goto yamirore mum wawi o saaha joni feñande tagore de ceernagal lawol tijani wona cheikh tijani ko dokkaɗo kono wona kam jogui wona kam fewni wona cheikh tijani fewni ceernagal lawol tijaniya o dokkaɗo kankone ko almuɗo ko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam waɗi yamirore ummorde e jatimuɗo yamirore ummorde e jatimu e ɓengal mum allah yamirore ummorde tarbiya muɗum mo ganduɗa ene yi hakkude mum e allah on tarbiya e on haal e on maqam e on hummu ko ɗon yamirore tijaniya yalti ha cheikhna ahmada tijani rokka o tawi haaju makko fof gasi kono noon nelaɗo allah wattimo kanko yo jeyde o wona ceerno hay goto wawata dañde maqama cheikh tidiane o ni saɗa wawa hede hoto noon e ɗonata mana ko caggal toon waliyo ha wawa wonde ceerno almuɗo cheikh tidiane hoto neɗɗo mana nabbata wilaya ha wawata kam woni ceerno almuɗo cheikh ahmada tidiane ko cheikh ahmada tidiane wi wawata wonde ceerno ɓe yimɓe ha latanagimi ceernagal nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam heɓi ga ceernagal nelaɗo allah ne fuɗɗi jogade ene woni ceerno wadde hoto enen dañi tan wawde wonde ceerno ɓe yimɓe enen kay ko kaɗeten tan koye wonde almuɓe cheikhna ahmada tidiani nda ceernagal noon jogoɗen ɗum eɗen gollira ceernagal jananat ɗum ko cheikh tidiane jogui ko ceernagal muɗum nelaɗo allah ko cheikh tidiane kamen toppitingol lawol nelaɗo hayɓe cheikh tidiane okka lawol ngol ha gasi nelaɗo allah oppiɗani mumen tan ko kamɓe gombidi hen kadi ko wona o rokkima tan o yawa gollone o acci mumen ala ha joni ko kamɓe gondi hen ha ñalam hande aɗa yoɗɗo ɗo kamɓe gondi hen hunde nde ganduɗa nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗaccirani ɗum cheikhna ahmada tidiane foti koye ma waɗi hen ndungu muɗum e koyngal muɗum e ligguey muɗum haaji ramani ɗe ɗaccata nde waɗi watte ko maara holko woni ɗum so wona mana o toppitani mo lawol hay so waɗan gode cheikhna ahmada tidiane goto kam tan goto so janggi darta kamana anen nder jeeri tan nelaɗo allah tane he ko on ko anga goɗo so fuɗɗi goto no ara ɗum ɗan noon tawde ko noon mana goɗɗo lawol enen anduɓe cheikhna ahmada tidiane fof ganden ken anduɓe lawol ngol kala dokkaɗen yamirore ya andu yamirore cheikhna ahmada tidiane dokkata kala mo dokkuɗa ya andona almuɗo makko anduɓe cheikhna ahmada tidiane wala cheikhna ahmada tidiane yamirore cheikhna ahmada tidiane ko anduɓe cheikhna ahmada tidiane ka almuɗo cheikhna ahmada tidiane aynoyɓe noon mbaɗanaɓe ko mbawɗa ko jangguɗa jangguinaɓe e keɓu koɓe naɓira
ستوي ما تحكيم على جدي ورما قال لا إذا ما كان هذا يمكن لا يتعلم كامل يا أنه كمال مالك ما أنا كريم قري كمال شيخنا أحمد التجاني كمال شيخنا أحمد التجاني أتياته كمال ملاك على أتياته كمال أهل كذا كمال جديد ركي ركي يكون على ما يركيه شيخنا أحمد التجاني ركي على ما يركيه رسول الله صلى الله عليه وسلم صار ركيهم على ما يركيهم شيخنا أحمد التجاني وركيهم على ما يركيه رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا تغيير ومجازير وتغيير مكير هاجر عن كلامه sekali orang lain wanita muda amat ini jaga diri nak bentuk saya dalam bentuk yang sangat tidak hadir di palu. Mana ini tadi mana roket tadi yang ada soal kita dan dia kena muda. Orang mana ini dia dalam usaha anak tidak. Kalau buat tu kalau usaha anak tidak ni, kalau usaha anak tidak ni, kalau bukan mana usaha anak tidak buat apa orang. Hai orang kata tadi, sekali itu kita dari wahan di diri kita ni. Kalau kamu sakasi, kalau kita dilihat lewat domain luar syarana mendatang, ia kalau nak syarana mendatang ini nak memiliki koordinat itu, koordinat, ini memang syarana mendatang ini. Sebab kalau ni kita nak heavy kan, macam kita awak saya orang apa, punya kerja siapa pasal mana mana kita orang kamu orang baik sekali, tapi kita yang nak syarana mendatang pada tamu rumah. Kalau nak kamu orang kamu, jangan juga ada juga ada lagi malu muslim malu syarana mendatang. Punya ada juga ada tamu. Padahal mana ada lagi kita bisa tiada roti. Tuhan, kau ini lagu dah jadi mau ini pergi negara tu pun sebagai kau ini kini mana lawan buat. Sahabat yang kau ni cakap sekian buat hidup, pada lagu tu. Sama yang kau ni cakap sekian roti. Tuhan ni kau lagu dah macam itu kau balik macam. Sahabat yang kau ni cakap sekian roti. Sama yang kau ni cakap sekian tadi. Sekian ini tidak kisah. Kalau mana kamu sekian awal ini. Tuhan mana lagu dah bersama dengan ini almu bekalan kau kan kau nian kau nak ini almu ini almu bekal obat kau bersama ini mana kan ini memang kau nak bekan dah kau bersama lawan pun ini juga bahan kau bekan kalan lawan pun juga bahan kau bekan minat kalan kalan kau bekan minat jiwa dalam benar kau cakap kau bekan jiwa dalam benar dono kandani kebi koyan yebbe yabe kono la Allah shana ma takilani bada takibuna ina tewna ka babu dinume ina dari ina keda ina dendina na dari ina dari ina dinume ina dendina na dendina na tewna ka babu dinume ay men keke ala ni dinume min anda min fade ko tan ka kala inde numpa ini bedang kepada Allah dan Allah yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini bedang kepada Allah dan Allah bertinggal yang Nabi radhiyallahu taala anhu. Dan kadang-kadang ina pula ubah, ina pula tiada. Kau ada terus. Kau biar aku ada Allah dasar Allah. Kau biar kau ada ini kan mimi tadi mama. Kau ada kan? Nala Allah muhidi. Jangan nanti jangan ini kita bidikan. Fase ke digital, nasi ke digital, kalau banyak berjaya, kalau fase ke banyak berjaya, kalau nasi ke banyak berjaya, jangan penjalan pun. Wajah pun anda akan kita dalam perkara yang ini kita. Wajah dalam masalah adalah yang berani, boleh. Tidak tu mesti tanggal dulu di negara ni juga boleh gubernur lagi. Sebab dunia adalah kami ini juga tak mana untuk kemana untuk istighfar makna. Ada jangan awak di Al-Quran ayat dan pendapat Allah. Jangan orang begini orang mampu punya dah ayat aja. Mampu ni yang ini sampai ada. Jadi ada yang ada orang tahu juga dalam Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ini ada terjadi. Juga cara ada terjadi ada terjadi. Jadi ini adalah ada juga. Kalau kita melihat orang yang ada di dalam apa kata dia
yang kan orang ada juga nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan hati menaba lain asal ahwal sama ini jadi aku nak cakap lain saja bukan itu jambut nan menaba Nabi sallallahu alaihi wasallam menahkan sekali nah kalau itu kalau sudah punya ada dia terus berkali yang ada tidak ada kita berada ada di tempat karena ada yang kita kita ada ini ada juga ini ada juga untuk mengambil betul pada diri dalam jalan tentang yang juga ada juga dan ini bagaimana Allah kata ada juga ada jadi dan boleh terjadi aspek dan awal dengan berlaku ada yang berada di laki-laki ada tiga jadi ada bakat tujuan dua itu mah ini ada bakat tujuan dua itu mah itu bagai pengalaman saya dari energi yang berbeda bukan dia itu segala ada jangan tak boleh berjalan aja itu maksudnya pantang menyendiri tidak boleh ini lah ya ada lagi ada lagi ya lagi dan dia